Joom goonga o fuɗɗiima. Ndeysaan. Te mi fuɗɗoriima innde Geno. Ye. Holɗum ko gaño waawi ɗo? Belaaɗo e mettaaɗo milka waawi ɗo. Min mi teftotaako haala gaño. Sabu? Te bonɗo bonno bonnanta kam. O hatta kam yaade haajam. Alhamdulillah, yiɗɓe nani waajam. Biɗo yiɗa kam yo layde Geno. Biɗo yiɗa tiitoonde yo layde Geno. Minen ngoni ɗo. Sibu ko kañum hokki mi ɗen ɗo. Ye, salamu aleykum, salamu aleykum, yeeɓiyankooɓe chaîne men Tiitoonde TV. On calminaama, en ngarti encore une fois waɗande on présenté votre number one émission biyeteeɗo Hip Hop Vision, mo ngannduɗaa carrément haalata ko culture, particulièrement, mbiyen rap. Eyyi, hannde en ngarti aussi kadi en ngaddi artiste mo ngannduɗaa carrément il n'est plus à présenter sur la scène de la musique sénégalaise, mbiyen mi, mi wiyata hay pulaar. Omon ɗo e yeeso ma, sans plus tarder, ndokken mo konngol, o salmina ko adii kadi en naata yewtere men. Salamu aleykum, Milk Zo. Oui, salamu aleykum, gars, on calminaama, on mbaɗaama ziyaara no feewi. On ko Milk Zo, Saliɓe Yawaani. Mi salmini kala yeeɓiyankooɓe Tiitoonde TV, grand Iba men, grand DJ Dou. Salmini mon no feewi. Ye, ko noon tigi, mbo sikki hannde won heewɓe aussi kadi ene nananno Milk Zo, walla aussi kadi ene keɗoo son mo ngannduɗaa carrément waɗi hit e nder Africa, walla mbiyen aduna, le son Gaño. Mo ngannduɗaa carrément mbiyanmi e année 2023, est-ce que wonaa son ɓurɗo waɗeede challenge? So mi juumaani. Mi haali goonga de, banndiraaɓe. Njehen, ko adii ɗum ɗoon, won to rewi, ko adii kon waɗa oɗon son, won to rewi. So wi Milk Zo, o wiya Saliɓe Yawaare. Saliɓe Yawaare ko groupe mo ngannduɗaa carrément heen ngonnoɗaa, walla holno yaari Saliɓe Yawaare? Oui, Saliɓe Yawaare ko groupe, parce que sa nani innde nde tan aɗa anndi wonaa neɗɗo gooto quoi, ko groupe. Mais pour l'instant ko gooto waɗata présenté groupe o quoi. Ok. Saliɓe Yawaare ko 2014 waɗa créé. Ok. Damzo e Milk. Parce que hay son uji ɗi aɗa nana heen Saliɓe Yawaare, Damzo e Milk. Damzo, yeah, Milk. E nde yehi nde haa côté 2017, 2018 noon, kanko o dañi problème affaire de parents ji yooyu noon, o natti jouer quoi. Min dartimi haa hedde côté 2019 en yooyu noon. Ko nden ɓamtumi affaire o quoi. Kono Ok, haa jooni ko noon, hay so wonti Damzo oppi, a jooɗiima quelque temps aussi, a waɗi pause, a arti aussi, ngam waɗde représenter aussi le crew woni Saliɓe Yawaare. Hannde Saliɓe Yawaare, hol on ko, hol slogan mum quoi, hol concept quoi, Saliɓe Yawaare? Saliɓe Yawaare, neɗɗo sa wiyaama Saliɓe Yawaare tan déjà ko haali hoore mum, ko haali hoore mum déjà haa paari quoi. Parce que neɗɗo sa salaaki yawaare, a waawaa wonde hay dara. An ka caliɗo yawaare, kono caliɗo yawaare hay DJ du ko caliɗo yawaare quoi. Parce que neɗɗo ma calɗa yawaare nde jiɗa wonde huunde quoi. Caliɗo yawaare ko jiɗɗo wonde huunde quoi. Pour haala ka raɓɓiɗde quoi. Eyi. D'accord, mais oɗon, nden innde mbo sikki waɗaama créé depuis tout début quoi, gila e début mon, innde nde jibina walla ko maayi haa yeeso haa fuɗɗi ɗon? Non, si, ko nde min puɗɗi nde hende tan, ko nde min puɗɗi hende quoi. Ok, ok. Hannde sen mbi Saliɓe Yawaare e sen mbi Milk Zo. Hannde, jooni jooni o, mi wi, par exemple, ko artiste rappeur. Hannde par rapport aussi e concept ma quoi, est-ce que tu te considères vraiment aussi ke milieu hip hop ngonɗa walla ka musicien mo ngannduɗaa carrément jimoowo tan? Oui, si, min mbiɗen e nder heen tan, mais mbiɗa jogii affaire aji goɗɗi ɗi mbaɗa, mais e nder mi faamaani ko njiɗɗa o haalde ni. No njiɗmi wiide ma hannde, Milk Zo, min d'après, par exemple quoi, son uji ɗi kettoomi ɗi, d'après aussi to ndewɗa ɗo haa ɗo, par exemple quoi, aɗa anndi naane a wino groupe, ɓe nga o acci, an a heddiima. Min haa jooni mi heɗaaki son woni to Damzo yimata quoi, sincèrement, neɗɗo yo haal goonga rek. Mais ne gasa kanko taw mo rappanno quoi, par exemple quoi, hannde so tawi oɗon mbaddanno couplet makko. Mais min e ko keɗimi ko, est-ce que an tu te considères ko rap tan mbatta walla an, bon, ko musique tan mbatta? Non, min ko musique mbaɗa, parce que nden départ amen nden, nde min jouata nde, nden ko rap min mbaɗano. Ɗi son uji ni déjà hardcore ji ngonno ɗon. Oui, c'est vrai. Ɗi son uji ni déjà oɗo instant ɗi, hay so eɗi ngoodi, min kam mi jogaki ɗum quoi. Nde mi yiyan, parce que ko temps ɓooyɗo kadi, ko temps boy wonno, affaire fijirde rek wonno quoi. Ko nde puɗɗitimi nde, nde ƴettumi nde laawol ngol, min ko nden pellimi waɗde ɗum ɗon tene quoi. E nden pelliɗa waɗde aussi kadi, a change jaɓɓal, njiɗmi wiide quoi, parce que déjà, est-ce que début waɗde Zilimo de, sa wi Saliɓe Yawaare, waɗde onon, à l'époque, ngonɗon ko hardcore uji ma ngonɗon quoi, kasannooɓe aussi, rap conscient mbaɗan ɗon et tout et tout. Mais haa jooni an e nder musique ma, c'est très conscient. Parce que ko thème uji mbatta, machallah, mais hannde position ma o mbiyanmi quoi, ko a waɗani considéré, typiquement aussi ko rap mbatta, a haali jooni jooni. E hannde waɗde, carrément, est-ce que a heɓata heen clash uji quoi, wiyoɓe carrément oɗo o fotaani carrément wona rappeur? Non, pour affaire o toon ten ɗum waɗani causé problème quoi. Pour wiide min ko mi caliɗo yawaare, hay so mi waɗani rap hardcore, hay, parce que hay so ko neɗɗo mo yimaani waawi wiide hoore mum Saliɓe Yawaare quoi. Effectivement. Sa faami Saliɓe Yawaare o, ɗum ko groupe o woni Saliɓe Yawaare. Mais min ko Milk Zo. Milk Zo. Ganda sa faami. Mais Saliɓe Yawaare o basaki tan pour ko mi rappeur walla affaire de yooyu noon quoi. Saliɗo Yawaare ko innde gandanɗa. Mais haa jooni en njaɓi carrément aussi concept Saliɓe Yawaare e concept Milk Zo hannde c'est un peu différent. Hay so wonti aussi aussi tu représentes le groupe, aɗa waɗa ɓe carrément aussi shout out chaque instant et chaque son, hein. Damso, Milkman, manager Kalidou Ba. Mais jaɓɓal ngal ɗon e ngal ɗo c'est un peu différent. An hannde musique ma ɓeydima yaajde quoi, ɗum jiɗmi famde. Par rapport e ko mbaɗan ɗon nden ko. Non, si, ɓeydima yaajde, parce que neɗɗo sa woni e hunde rek, a wonat hen tan, aɗa ɓeydo jogade hen gandal, aɗa ɓeydo kadi yaade hen tene quoi. Parce que sa fuɗɗima rek, ko ɓe mbiyata ko départ ni ine muusi. Parce que a wawa ar tan ganda fof, mais sa woni e hunde à chaque instant wonko jangguintuma. Pour ha mbawa ɓeydade wawde wadde ko mbaɗanɗa ko, ko mbatta ko, pour ha mbawa yiyede hen tene walla nanede hen tene, affaire aji ɗon tene quoi. No fuɗɗorino ni départ eno wayni joni wona gotum. Wona gotum. Kadi no gonirmi ni joni kadi eno foti ni aru, foti ko aroyde yeeso kadi fof wona gotum quoi. Ma certoy. Ouais, koye temps o tan yadata quoi. Koye temps o. Ok, en garti, groupe Saliɓe Yaware, so en mbi enen mbaɗa, parce que mbiɗa hay won son uji ni anda to goni. Ene wawi taw ɗin son uji joni sa fawanama, ene wawi taw jaggani ni hay, ɗum ina, parce que ɗum ina hay affaire de YouTube en yoyno min namnata ɗum sa ko juuɗe rana tambo ya haaju moy lo. Mais ene wawi taw ha gancuɗo ɗin son uji, taw ha gancuɗo, parce que mi won artiste gueɗe rappeur, won son uji ɗi wonno en 2014, 15, 16, ko dañi compte makko o artiste kañum fof wattiri nder. E keɗo, mais an a waɗani ɗum, ene wawi taw mbiɗa ɗiɗon hankkadi dal, e ko gonmi ko wona gotum. No waɗani ɗum moom. Pour l'instant ni. Ala ɗin haaju joni? Ne wawi no mi waɗe ɗum, mais mi waɗani ɗum pour l'instant quoi. Ok. Wonde affaire aji tan ko gonɗi ɗi ɗo tan kañum gonɗi ɗo tan. Kesi ɗi, to ñimata ɗo quoi. Ok. Donc c'est important. En tout cas, vous êtes dans votre number one émission Hip Hop Vision, hein, sur Titone TV. Notre invité c'est Milko Zo mo ganduɗa carrément hande, nane mi haali, hein, il a fait une vidéo, walla mbiyen on son mo ganduɗa carrément qui cartonne, qui continue de cartonner parce que ko id, parce que ko thématique. Nde ƴettuɗa carrière ma solo Damso o heddi an goto, gartuɗa 2019. Holko wonno premier pas ma quoi pour hollirde carrément Milk nene game o, arte game o, et il est engagé pour continuer? Eyyi, hollirde rek, parce que wona tan min mi woni groupe tan nde mi doora yaade. Hunde so tiiɗe ma, an wondude ma e yimɓe e wasde wondude ma e wonde ma an goto fof, hatta an ko woni ko mission ma mbaɗa ɗum rek quoi. Ko minen ƴettidino même ɗum ɗo, min jeeyi hen ha tolnima e won niveau o natti ɗumin, mais hatta min nene ɓayde mbeɗa yiɗi. Mi waɗat engagé rek pour continuer ɗum quoi. Ko mbawmi hen dañde ko kadi mi ƴetta. Ko saabino pause o, ko ƴettude élan quoi. Walla kulol wonno pour wiide no ƴetta carrière solo? Kulol ko manquement rek quoi, parce que sa min e ma seɗen deggodirɗo eɗen jaada yi ha ɓuuya softima dogi. Haade mi continde, il faut mi darto ha mi ƴeewa ko tagma ko dogde, walla mi ƴeewa mbata mbeɗa wawi continde walla wawa continde, mi doora yahutude quoi. Kono en mbawa yaade ha ɓoya cofɗa doga après mi continde mi yaha, wona. Anda ko woni yeeso. Il faut mi waɗa pause seeɗa, mi anda ko woni ɗon quoi. Ok, c'est important. En tout cas, bon, mi pose mo nane question. Holko wonno premier, holko mbannoɗa posé quoi? Kon kene hollira carrément Milko Zo ni, ko son mbannoɗa, walla wonno ko concert pour hollirde carrément mi ari mboɗo mi? Non, wanno kam pause rek ko pour ƴeewde holngol laawol fof-mi ƴettude, holno fof-mi yaarude quoi. Parce que neɗɗo avant kaɗa waɗa huunde, il faut ko ngannda ko mbaɗta ko, holno mbaɗirta ɗum quoi. Wona tan mi fini tan mi waɗi. Il faut mbaɗa pause, ngannda hoto ndeta, parce que wona no min jaaruno, no min jaaranno ni. E gonmi yaarirde quoi, ko sens goɗɗo jaarirmi. Wadde sens o ɗon, il faut mi ƴetta temps makko seeɗa, ha mi annda no fof-mi yaarirde makko nde on instant mi yaara. Parce que on changement joni ko heewi changé hen musicalement, a di style keso. Aussi kadi an, bon, mi annda au début tawa rappanno, mi haali nane, walla taw kam mbiyatno suul on saha, tawa suulanno. Mais kam no gartuɗa joni kam vraiment ko musique mbatta belɗo e noppi aussi, mais aussi kadi diction laaɓɗo ceer, mais aussi vraiment a jogui facilité. Nani mbaɗa heɗo son goto mo keɗotonomi o, a jogui facilité jimri et tout ça, ma en gartu hen quoi. Mais hol premier son mo mbaɗɗa en tant que Milko Zo, taw ko an goto carrière solo en 2019? On son nde min, nde jouami ɗum nde ko comme exemple, ko affaire way kono fans ni quoi. Parce que jouami hen ko hayyo saliɓe, saliɓe yaware, saliɓe, saliɓe yaware dal, ngarti dal. Ndeysan. Gonmi koye hesɗitinde affaire o. Ko comme genre noon Aɗa fotta waji ɓe, aɗa wiya hoto jeehe mboɗo mi. Ok. O ko ƴoƴi ko. En tout cas, c'est important. Ɗon puɗɗiɗa. Ɓe nganndi carrément hay so wonti Damso, par exemple, oppi, an tiyela aɗa continue e dow innde Saliɓe Yaware, Milko Zo. Mais est-ce que aussi vraiment aɗa, an e nder hoore ma, aɗa jagguno carrément, aɗa wawi continude combat o an tan? Non, mbeɗa waɗi programme, parce que ko wone yam ko, mbiɗen yaltina ɗum. Ko wone yam ko moom ko ɗum tan, ɗum tan, ɗum tan yaltinami. Te mbiɗa anndi koko tiiɗi wone yam. Wadde mi hulani ɗum quoi, hulani ɗum wadde. Ah ouais. Ok. Toon e nder diwan ma, dans la communauté, département o et tout, est-ce que vraiment aussi alano poɗodiral wonde won carrément, parce que wonto gonta e nokkuji won, ene waɗa carrément findirde becce, findirde balabe, est-ce que alano concurrence uji ɓe ganduɗa carrément ene mbiya o ko waɗata ko timmani? Non, ɗum moom ñakkata wonde quoi, parce que kala ko jiiɗa ene waɗi, hay an ko mbatta ko, won jiɗɗo wadde ko mbatta ko taw waɗani ɗum ɗon tene quoi. Taw won pino tan yiɗa wonde iba men. Hunde fof kala ko ƴettuɗa rek, won jiɗɗo wonde ko, so tawi aɗa woni ko feewi tan, won jiɗɗo wonde ɗon tene quoi. Mais ko heddi ko, ko an andata ko mbatta ko. Min moom ɗin affaire aji min mi lijjitani ɗum quoi. Woni ko lijjimi rek, ko wonde ko ponmi ko wonde e yaade ko ponmi ko yaade, hami daña ko jiɗmi ko dañde quoi. Effectivement. Wadde an salaki clash. Non, mi salaaki, ɗum koye aduna jeeya. Ok. Ok, c'est important. Sly Clash aussi kala memɗo ma memtoto walla a yaafoto? So namnima ɗum rek après mi waɗa ɗum, so namnaki noon mooy loolu. Aɗa jaafoɗe mo, gacce kanko yima, omo weltini yimɓe banndiraaɓe. Merci beaucoup. En tout cas, on continue notre émission Hip Hop Vision. O haali jooni jooni, o fuɗɗi son o fans. Et puis o woni continuité. Mbo sikki avant Gagno, Gagno ala vidéo mo ganduɗa a waɗi quoi, c'est juste que aussi a waɗi monté image o wona son nene YouTube, mais aussi won vidéo ma mo jeeminani son ene wiye vidéo goto baɗɗo fayida machallah. Le titre la mi yejjiti, mais c'était ko 2022 foti wonde walla 21. Ngonka. Ngonka. Ngonka men. Mais holko wonma inspiré aussi kadi pour wadde yimde Ngonka men quoi? Eyi, ƴeewi tan ko situation yimɓe ɓe par rapport no gurnameje ɗe no mbayni e ko nanmi ko, ko yawti ko. Wonen ko tawami, wonen ko mi tawa. E ko mi tawa ko ɓuri hewde quoi. Par rapport e oɗo instant no gonirɗen ni. Mbiɗa andi wona gotum quoi. Ɗum fof ne jeeya hen. Ok, mais Ngonka men en tant que aussi, parce que a yimanani tan aussi kadi galle mo na walla an goto. C'est juste aussi kadi ko jimanɗa aussi kadi ko communauté, ko Sénégal, ko aduna quoi, Ngonka men. Mais saɗa yiya hande Ngonka men, holko mbawɗa haalde e Ngonka men joni en tant que jeune, en tant que aussi kadi carrément fotɓe wonde quoi, walla fotɓe wuurdude? Sa faami affaire o comme no mbirumami ni tan quoi, ne waɗi différence no, parce que ɗum somi ƴetti ɗum tan ko temps goɗɗo wonata tan, parce que woni hen ko ne heewi, ko tagui mi ko jooɗade. Mi heewani jooɗade mbiɗa winda son ni, parce que son min des fois somi waɗi ɗum programme ni, pour mi waɗa ɗum programme ni, mais on son ko mi jooɗiɗo temps kewɗo mbiɗa waɗe makko quoi, pour yidde yaltinde. Est-ce que hay so couplet goto nene hakkille ma ko kaldaten ɗo? Parce que haajuji ɗi keewi de, dépense-uji e layya. Joni wawi yejjidde. Walla? Pour mbate couplet nane yam. Ngonka o, walla refrain o. Si, nane yam. Rokku min titre wonde min ƴeewa. Milk Zo. Ngonka. Ene yawi majjude layya, layya, layya sellani, layya. Affaire o, holno wonno, 2000? Si, ko elle ko 2020 kay. 2020, mais ko nanna ɓooyani ɓursi quand même. So ɓe naati e Milk Zo officiel, maɓe jii ɗum toon quoi. O haali joni, Ngonka men. Mais aussi, est-ce que Milk Zo programme, aɗa jogui programme wadde projet, walla aussi déjà yalti? Projet taw ko mixtape, maxi, EP, album, kala ko wawi wonde, walla soit parde pour ɗum? Fof nane hen ten, fof mbiɗa wone programme mum quoi. Parce que neɗɗo sa wi komi jiɗɗo wonde hunde rek, ko poɗɗa ko wadde ko pour ha gona ko jiɗɗa ko wonde. Ɗum ala darde. Chaque instant, hay sa waɗani koye miijo wadde ɗum tan te gonɗa tan quoi. Min moom koye oɗon projet rek gonni pour wadde ɗiɗon ten affaire aji quoi. Eyyi. Wonnon e programme. Yo Allah yettin kala ko wawi wonde aussi kadi minen Titon TV emin jiiɗi wonde en exclusivité e yaltunoɓe on kabaru. Hen saaha neɗɗo ene wona e lawol waɗa hunde, mais wonko waɗata pour wattude hunde wonde dow mum wewata. Mboɗo miijo, mboɗo wi est-ce que Milk Zo ene wawi wattude son baɗɗo cartonné baɗo no Gagno ni? Non, mbiɗa wawi wadde ko ɓuri ɗum, parce que avant Gagno ko miijo mawni ko fof wonto haaɗi, on ɓuri wadde cartonné, e on adino wadde cartonné par rapport e Gagno quoi. Nde mbanmi nde on ɓe pour kamɓe ɓe wawa wattude son baɗo noon ten. Nde mbaɗami nde Gagno waɗani ɗum programme ni, programme dabɓo mbaɗmi ɗum ɗon ten. Avant jam, jam somi yiɗi wattude son goɗɗo mbiɗa wawi wattude. Aɗa wawi wattude. Avant que ɗen garta e Gagno, miijo kala ko mawni wonto haaɗi. E ɗum kan, ɗum ɗon noon, c'est codé de. Ah ouais. Ko jiɗɗa wiide ɗon? Ɗum ne heewi firuji gonɗi. Wallu min hen, wona pour Iba men. An joni so wimama joni ya miijonomi tan pour haala ka raɓɓiɗe. Ya miijonomi Allah to woni tan eno woniri. Holno mbaɗirta, holno miijotoɗa? Ala, toon kam min ɓuri kam duuɓi, ɓuri kam doole. Eyi, wadde. E, c'est-à-dire, aɗa wonko ganduɗa aussi, parce que wonko kalɗa e son he ko heewi. A waɗi hen, comment dire, développé et tout. Mais sa wi e côté miijo, hande won, parce que miijo aussi c'est invisible quoi, yiyotako. Mais holko inspire ma aussi, parce que déjà aussi nana haali, bindol ma aussi, ne ñotoɗa carrément ha minda son ni, mais min ganda min tawa. Mais qu'est-ce qui t'a inspiré aussi kadi ha addude ɗin on thématique? Comme ko mbimami ko rek, min ko wone yam ko, ko ɗum tan jaltinanmi quoi. Te kadi kala nde kalmi hunde rek, tawata mbiɗa andi ko tagi kam ɗum, ko tagi kam ɗum haalde. Ko haala gandanɗa hoore ma mbaɗ ko ɗum ɗo. Kadi son fof, oɗon affaire, affaire de miijo en walla gonka en, ko no bindirmi ni, no mbaɗirmi ni programme temps ha bindumomo kanko fof, ha mbaɗmi programme kanko fof. Hay so mi yiɗi haalde mo kanko fof, il faut ko wona temps quoi. Parce que ko woni ko ɗon ne heewi. Ɗum tan tagi mi hokkudema tan temps daɓɓo. Mbimami e wonde no mbirumami ni joni, ɗum ɗon sa yiɗi ɗum miijorade, holno wayi e holno woniri, waɗat problème. A wawa ɗum waɗ. Mbiɗa e son he miijo miijo no miijo mawni ko fof wonto haaɗi. Kono? Kono won miijoji, te won miijoji ina gadda kaaɗi. Kono min mi wawa wasde miijade quoi. Ade won miijoji, ko miijo ko mawnuɗa ko miijo inspiré ɗa ko fof, ma won ka wawa miijade, won tan to haaɗi. Ko miijo mawni ko fof wonto haaɗi. Te kadi won miijooji, won no mbiyata aɗa miijoro kadi ko nganndanɗaa hoore ma, par ce que hakkille won tan to haaɗi. Sa wiya aɗa dépasse, an ko tagi an, o fusat. Ko tagi ne miijoɗa soji ma winde ni an, a hangaka hen? Te an ko miijoɗa ko haali ko ɗon haaɗi, min dépasse hen. Ok. En tout cas, c'est important. Merci aussi de votre fidélité. Continuez à abonner. Emin e laawol na, eɗen jiiɗi, e fulɓe, eɗen jiiɗi, yewoɓe d'ici décembre, dañde 100 000 francs, 100 000, min, holkude min franc, ma Allah layya taske. Cey Allah, yo Allah wallu, DJ Dou, yo Allah wallu en. 100 000 abonnés, ɗum woni combat Titon TV, d'ici décembre. Jagge, fulɓe, onon jeeyi. Ok, Milko, le son gagnant. Son mo ngannduɗaa carrément, saɗa heɗo, aɗa anndi ko goonga. Par ce que aussi kadi, sa heɗi mo, e rokkuma courage, mbiɗa ko gagnant tardintama. Hein? Bonɗo bonnatama aussi et tout. Mais ɗon aussi, holko mbawɗa addude hen aussi kadi, hayso ko quelques mots par rapport e oɗon son? To nawma to, e aussi kadi réaction yimɓe. Min mbaɗi des challenges et tout, surtout an e Satima. Jiyan men tan ko laaɓtuɓe ene mbaɗa challenge o. Mbaɗi Milko so, to ɓe ngummi. Artu hen. Non, son o way noon tigi quoi. Aɗa anndi huunde sa waɗi ɗum so feewi rek, nganndataa feewi tan ko yimɓe ɓe. Min nganndumi tan ko o waɗi. Kadi so mbeɗa waɗa huunde ko mami sentir heen nde mi waɗa. So mi sentiri noon mbeɗa waawi sentirde huunde taw aan a sentiraani heen quoi. Mais min mi sentiri, mi yaltini. Yimɓe ɓe kadi kolli kam kañum en ɓuri sentirde ko mbaɗmi fof quoi. Ɗum woni challenge aji ɗi ɗon ɗi jiyata ɗum. Par ce que neɗɗo huunde so welaani ma, alaa temps mum saka mbaɗa heen challenge. Par ce que mi yiɗi heen, sa yii heen jiɗɗo o mannda hono wiyetee, mannda ko nawlidaaɗo, wiyetee ko nawligu de. Jiɗɗo o woni mallude nawlum, ko son waɗa challenge. Jiɗɗo waɗde ko mbiyata gaaruwaale e jofde, ñaafoɗon. Ko kala malloowo han kadi ƴetti tan ko son Milko Zo, an Milko Zo addani ɓe bonde. E gaño, gaño. E jaafoɗa Milko Zo, son o kam ɓooyaani on son. Rokku min en exclusivité, sabu Allah kam jimana min tiitoonde. Joom goonga o fuɗɗiima. Ndeysaan. Te mi fuɗɗoriima innde Geno. Ye. Holɗum ko gaño waawi ɗo? Belaaɗo e mettaaɗo Milka waawi ɗo. Min mi teftotaa ko haala gaño. Sabu? Te bonɗo bonno bonnantaa kam. O hatta kam yaade haajam. Alhamdulillah, yiɗɓe nani waajam. Biɗo yiɗa kam yo layde Geno. Biɗo yiɗa tiitoonde yo layde Geno. Minen ngoni ɗo. Sibu ko kañum hokki mi ɗen ɗo. Biɗo. Oh, mais min ko noon, kanko mo ƴoƴi. An ko tawi o rokkata heen, naan so oya, omo nana e hakkille makko, o rokkaani en, par ce que o yiɗi ko njahon toon njeewoyon, Milko Zo officiel. Nde jokkitee toon, duwano mbatten. Régie, sabu Allah wallu yimɓe, njehen toon, ndokka min tan seeɗa e vidéo, hay so ko 1 minute. Ɓe njeewa, ɓe ngannda carrément to poti yaade, ɓe njaa, ɓe mbaɗa abonné aussi e page, chaîne Milko Zo, so Allah jaɓi, njehen ngaren. Ɗum ko Zo Milk, saliɓe yawaare. Damso e Milk Man, mo ménagère Kalidou Ba. Joom goonga fuɗɗi, te mi fuɗɗoriima innde Geno. Holɗum ko gaño waawi ɗo? Belaaɗo e mettaaɗo ko Milka waawi ɗo. Min mi teftotaa ko haala gaño. Te bonɗo bonno bonnantaa kam. Hatta kam yaade haajam. Alhamdulillah, yiɗɓe nani waajam. Biɗo yiɗa kam yo layde Geno. Sibu ko kañum hokki mi ɗen doole. Mbeɗa yetta yiɗɓe ɓe no feewi. Haɗɓe mi décourage, waɗuɓe mi encourage. Lelelele, yele. Joom ɓernde moƴƴe, duwano giɗo, duwano gaño. Yo Allah wurnu gaña ma wuur, kono woto dañi sago mum e. Merci beaucoup, mbo sikki on ji, on ji, on keɗoto noon, mais aussi banndiraaɓe, eɗen jiɗi waɗde vidéo gaño. Min kam mbaɗa jeyaa e aussi waɗɓe voté on ɗum ɗo. Par ce que gaño, ene foti waɗde vidéo, ene foti waɗde scène, taw scénario kangaɗo, Milko Zo. A jaɓi? Non, mi jaɓi, jaɓi ɗum kay. Non, jaɓi, banndiraaɓe aussi kadi kam fof ɓe njaadi heen. So tawi oɗon njaadi heen aussi, mbaɗe commentaire on à travers émission. Est-ce que oɗon njiɗi son gaño o waɗe vidéo, taw ko vidéo, vidéo mbimi? Ok, en njehi. Yo Milko Zo hannde, so tawi carrément en kaali carrière ma haa en ngari le son gaño, wona? Mbo sikki hannde, est-ce que won son uji ɗi mbaɗɗa caggal ɗum? Avant gaño? Non, après gaño quoi. Ah, ok. Si won remix gooto mo mbaɗmi e son ɓooyɗo seeɗa, ngartirmi ɗum quoi. À part on, ko, à part on mi waɗani son goɗɗo. Won son goɗɗo mo mbaɗmi ni, won deux son mo jogiimi poɗɗo yaltude, mais ɗin suwa yaltude taw quoi. Eɗen ñaagi Allah o ɓooya gaño. Nane won ko mbiyatnomi ko, ha? A yiyani a waɗi remix o, mais mi tinaani, hay o tinaani on son yalti. Jiɗmi wiidema ko gaño, pour keɓa niveau on. Ah, Milka ko liggey de, ko miijo de, no mbiɗa nani. Non, non, ɗum sattirani noon tene quoi. Aɗa anndi musique ko, son ko temps. Gaño hawri tan koye temps mum. Mayata noon anndi Milko Sow, ɗo sono gaño mayata, njaɓe ɗum, wona goonga. Non, won sowoji ko à vie, han Kalidou Ba. Ok, ko ɗum woni affaire, ko temps, ko temps. Huunde fof musique ko jiiɗa ɗo, ko son fof mo jaltinɗa, hay sa yaltini ɗo vidéo mo annda yiide. Tant que yaltinani mbo e temps makko, ala valeur quoi. Ok. Huunde fof tegoto ko e temps mum. Gaño noon, o hawri ko e temps makko, mo hawri. Mais son ma o, ene yaade ndeysaan, son kala sa son jaaduɗo ndeysaan mayata, en tout. Effectivement. Jooni ngarten, merci. En tout cas, mi wi on émission Hip Hop Vision. Ko jam woni ɗo, ko mbelama ko goonga. Minen min ñirɓinaaki, toujours ko mbelama min njaarata. Merci à vous, Titone TV. En kaali aussi kadi début ma, tuumiɗa Saliɓe Yawaare. Haa jooni a waɗi représente, aɗa continue. So en ngari e son gagnant, e aussi kadi jooni holko woni projet ji Milko Sow? Anndi won, sino won gonanɗo tan no heñima. Mi yii hannde puɗɗiiɗo hannde rap walla musique, janngo janngo waɗi EP, waɗi projet. Mais aan, ko tagma gila nden haa jooni a inspiraaki aussi kadi ƴettude vraiment projet, waɗde album walla goɗɗum? Non, aɗa anndi affaire o fawondirtaake quoi. Kadi huunde fof ko e temps mum, comme no mbirumami ɗi son rek. Hannde mi yaltini son, son ko jogii temps pour mbeɗa waɗa son, mi waɗa son. So mi jogiima, so yettiima e temps mbeɗa waɗa mixtape walla mbeɗa waɗa album kadi, on instant mi waɗa ɗum quoi. Mais so mi ari mi ƴetti album, mi addi son uji ɗi, mi fawondiri ɗo heen, taw yontaani walla fotaani yon waɗde, mi fotaani ɗum waɗde. Hol sens gonɗo heen ten? Son gooto heɗete heen, keddiiɗi ɗi fof njahata kono mboya, hay gooto anndata ɗum to ngoni. Ok, waɗde an ko carrière mbaɗta quoi. Ok, affaire o ko noon yaara, waɗi ko temps mum quoi. No foti ni yaarirde noon, min noon ko noon njimmi yaarinirde ɗum, mi anndaa noon ko Allah waɗata. Ok. Jooni jooni a haali, aɗa nayi laawol waɗde aussi deux single mbiɗa de, aɗa nayi golle liggey liggaade ɗum. Déjà heen gooto pari ni, keddi gooto woni soit par. Ok. Mais ko 30 juillet, inchallah, foti yaltude. 30 juillet o ɗo. On paami le 30 juillet aussi la sortie du new single, no wiyete, walla? Dewgal nan heen, keddiiɗo ko Fertu Gite Ma. Fertu Gite Ma, ok. Hol perto? Min e ma. Ok, enen fof. Dewgal, Fertu Gite Ma. En tout cas, il est là, kala ko yimi ko aduna, kala ko yimi ko ngurdam ma, ko thématique. Il est bien. En tout cas, c'est un gars mo ngannduɗaa carrément quoi, il mérite pour o ƴette exemple quoi, kanko Milko Sow. Gila nden haa jooni noon, min mi haali, mboɗo yiɗi addude mo ga Dakar. Kono wonno mi suwaa dañde taw ko ndenndinmi pour addude mo. Mi dañaani taw. Walla an cachet o seeri? Non, bientôt fof ma won. Yonta en tan. Comme ko mbiyatmami ko tan. Fota yonta so yonti. Mo woni kam concert Milko Sow Dakar, ndaw debbo. Min haali, to wi ay. Machallah. En tout cas, Milko, sa yii ndeysaan ɓeeɗo fof no mbaya ma ni. Machallah. Mais wonɓe caggal leydi, wonɓe Dakar, Sénégal, Fouta, partout, ene weltano ma e ko mbaɗta ko aussi. Holko ɗum waɗan ma aussi? Non, ko weltaare rek. E ɓeydaade waɗde, e ɓeydaade kadi tinnaade ko mbaɗanmi ko quoi. Parce que so tawi neɗɗo ne wela ma tan, won ko mbaɗɗa ko ene wela mo. E sa waɗi neɗɗo, mi waɗi ma mo huunde weli ma mo noon, so mi yiɗi ko pour ɗum tabita, il faut chaque instant mbiɗa weltinma. Il faut duumo, ndeysaan. Effectivement. En tout cas, merci beaucoup. O monay o projet o wi, mais ko ɓuri wonde yeeso men ko ɓooyaani le 30 juillet, sortie du single Dewgal e aussi kadi mbiɗa miijude. Fertu Gite Ma. Fertu Gite Ma. Ok. Inchallah, so Allahu jaɓi. À part ça, no mbirumi ni, en tout cas, min kam, je veux Gagno yo waɗ vidéo, inchallah. O yehino elle Dondu, o yehino wuro nen ɓen, nen Dieynaba en. Hay ɗum aussi kadi, hay ɗum de, mbo sikki de ko Gagno addi ɗum de, nde Gagno addi nde affaire o udditima de, Milko Sow. Il faut njaɓa ɗum ko kalmi ko. A waɗi des tournées, haa jooni continue. Gagno waɗi tan ko part mum. Gagno, part mum tan waɗi. Goɗɗo so ari waɗa part mum. Mais neɗɗo aussi kadi omo jibini sukaaɓe makko taw ko baabiraaɗo, taw won goto ngannduɗaa carrément jogii arsugu makko, jogii carrément nde o ari nde ko nden udditi. Il faut kalden gonga Milko Sow. Kon ko mbiyami ko tan. Part makko o waɗi. O waawa waɗde ɗo e rendo. Mais haa jooni, o waawa waɗde carrière, o waawa jogaade carrière o fof. So tawi ko kanko woni carrière am fof. Ɗo hannde. Mais haa jooni kala biiɗo Milko Sow, an faami ko à travers Gagno. Walla en jetti heen Allah. A yetti heen Allah no feewi. Wona. Milko, yo, ko tami ko, ñinmi o tampa, mais o jaɓaani tamtude. Non, parce que Mais ce qui est sûr, non, mais il faut reconnaître nak Milko Sow, blague à part quoi. Machallah e Gagno. Yo Allah rokku en ko ɓuri Gagno kadi. Amin. Inchallah. Nani programme, nani projet ji. Sabu jaɓi. Est-ce que aɗa pari pour tournée ji Tabaski, inchallah? Si, mbiɗa pari pour waɗde ɗum kay. Pour l'instant, won gure kalɗa walla? Si, wonen fuɗɗiɗe ɗuminede quoi. Holton e holton o instant walla? Amin jogii concert Gamaaji, Gamaaji. Mais justement, ko toon jeyɗa, non? Si, Gamaaji ko toon mawnumi. Toon mawnuɗa, ok. Mais village ma tan ko holton? Wuram normal wiyetee ko Korkaaji. Korkaaji, ok. Mais ko Gamaaji ngonmi. Mawnumi, mais ko Njum pour l'instant ngonmi. Ko Njum ngonɗa. Ok, ok. D'accord. Mais kam, kala heen jiɗɗo aussi kadi fijineede wuro men, mbo sikki so jokkondiri wona, inchallah, ma heɓ, so Allahu jaɓi, inchallah, aucun problème. Walla jokkondiri e DJ Dou, so Allahu jaɓi, ma heɓ mo, inchallah. Hannde so tawi won ko foti ɓeydeede, won ko foti usteede aussi kadi e dente men. Kalten aussi kay culture men quoi, kay musique men, rap, musique tradi moderne, e kala ko waawi wonde, holko njiɗɗa ɓeyde walla uste heen ngam mbaawa yuɓɓude? Non, affaire o yo won gootum rek, moni fof to heedi ɗo, yo waɗ part mum, waɗa ko foti ko waɗde quoi. Parce que wona min tan, ne heewi nganndanɗaa hoore ma artiste aji wonɓe ɓe Fuuta. Kala e maɓɓe baɗɗo son, mbiyata ko on ɓuri waawde keddiiɗo. Machallah, aɓe poori, aɓe mbaawi yimde. Mais ko heddi ko, ko nganndanɗaa hoore ma ko jagganeede nde e yettaade. Kadi wona artiste aji tan, affaire jagganeede nde, hay téléji ne jogii on problème quoi. Ɗum koye men woni. On rafi noon, il faut mbaɗen feere, cafren ɗum pour mone men fof waawa yiide hoore mum e hoore mum quoi. Ko ɗum woni. Mais sa haali haala artiste ɓe, min kam toon kala mi haala télé kam, min goytima min tampi. Est-ce que nangue ne holle, nangue ne wawi yornude ko holla? An hannde an Créma a ummima wona, a ari Dakar, ngam ɗum tagi min darti ɗo. Est-ce que kamɓe wonno toon ɓe, kala ko ɓe mbawi aussi, so ɓe gummaki aussi, maɓe, ma yimɓe jiiɓe ha kadi bismoɓe? Non, hay min wonde mi ummaki. Neɗɗo comme ko mbimami ko hunde fof koye ɗum ɗo mum quoi. Kadi oɗo instant neɗɗo hay so ummaki, tan ka tan aɗa woni réseau, fof ma yiye hen tene quoi. Anda sa faami. Kadi wona tan ɗum ɗon tene ɓolu. Ha, invitation ngaji affaire ɗi ɗon tene, c'est bien, ne moƴƴi e neɗɗo ha maayi, kono no pousse ma. Mais kadi ne waɗi nganndanɗaa hoore ma won affaire aji poɗɗa waɗde. Ɗum ko yimɓe ɓe jogiiɓe ɓe haalisaji men ko ɓen poti wallande. Mais ni aussi addata ɗum, hannde an o, à travers oɗo émission, ma won mo anndano mo, jiɗo ma, annda talent ma, wallu ma, mais aussi kadi, ko wiyetee ko, ɗum ɗo adi. An haali ɗum de. Adi. Ma won jiiɗo mi walla mi. Ah? Non, effectivement, non, si, si, non, mbiɗa ko, wona tan radio walla télé. Won e fof mballe, mbimi noon ko ɗum addata ɗum. Ɗum ɗo addata ɗum, parce que aussi il faut daña visibilité, yimɓe jiima, nganndu-ma, parce que déjà aussi won nananoɗo Milk Zo, Milk Zo, taw hannde jogii fartaŋŋe e soho gooto, anndude an woni hono on. Anndude carrément an won ko mbaɗɗa mérité, hay sa ñaagaki o, han, o tottuma ɗum, n'est-ce pas? Mais ko mbiyatmi ko rek, ko haali ko c'est important, mais aussi kadi y a beaucoup de talent, eɗen jaɓi, mais aussi yimɓe yoɓe ngummo carrément, ɓe ƴeewa tawde. Saɗa jogii talent aussi kadi a jooɗima an, a jooɗima heen, a ummaaki, mbo sikki hay gooto waawaa anndude ma, walla aussi kadi a waawaa dañde ko poɗɗa heɓde ko, c'est important. Milk Zo, so tawi carrément won wasiya hannde mbasiytoɗa hannde Sénégal, problème aji ne keewi hannde, ɓe nen to, ɓe nena ga, surtout côté politique o hannde. En tant que jeune aussi kadi jiɗɗo wonde, an o, aɗa rewi laawol ma, aɗa liggo liggey ma, ko heen jiɗɗa dañde. Holko mbajotoɗa aussi gonɗo to ene haaɓe jamma e ñalawma aussi kadi ɓe ngannduɗaa carrément addanta ɗum ngartam, walla aussi daña heen caɗeele? Yo Allah waɗan men jam tan. Moni fof yo anndu ko ummin ɗum quoi. Neɗɗo saɗa ummo ko fotma ko umminde yo ummin. Ɗum ko ɗum mbiyatmi quoi. Min moom won certaine affaire aji bokkaani heen quoi. Mi annda ɗum. Non, en tant que jeune aussi, c'est pas min mo kalta aussi mi watta politique, DJ Dou o watta politique, mais en tant que jeunesse quoi, ka jeune. Hannde carrément jeunesse woni avenir leydi quoi. A faami, holko mbawɗa wajaade ɓeɗon quoi, no poti waade? Eyyi, kon ko mbiyami ko rek, neɗɗo yo anndu hoore mum rek. Kadi won certaine affaire aji ɗum problème ko jarani quoi. Parce que won geɗe wona weddondirde kaaƴe en walla hare walla ƴettooje en yoyi noon, wona ɗum safrata ɗum quoi. Wonko safrata ɗum goɗɗum, ko safrata ko ɗum noon ko ɗum yimɓe poti lijjitde, ngannda ɗum, cafra ɗum taw wona won certaine affaire aji. Parce que so problème affaire de weddondirde kaaƴe en so yonti ɗo a yeehi a weddondirama toon kaaƴe a gañima walla a dañi problème, ko tinanɗuma ɗum, a tan tinat ɗum. Te mo tagan ma o, tagɗo mo, mo tagga baɗɗo haa kada waɗa ɗum tinnananima ɗum ni. C'est pas important so neɗɗo ne waɗa heen ɗum ɗo mum, ene bonna heen temps mum quoi. Wonko ɓuri ɗum dal. Donc yimɓe yo tinno, surtout les jeunes, tinnoɗen aussi kadi yimɓe ngannda ko nafata men ko. Hannde min, mi wiyata hay gooto hoto waɗ politique, hein, parce que moni kala e yidde mum, mais min kam Iba men mi waɗani, hein. Mais aussi intérêt men ko yo Sénégal yaaru yeeso, yo Sénégal dañ jam, moni kala aussi kadi waawa wuurde nguurndam moƴƴam so Allahu jaɓi. Milk Zo, dernier mot, ngannduɗaa carrément eɗen mbayrondira à travers Hip Hop Vision et Tinoni TV. Non, ko weltanaade mon rek, weltanaade mon no feewi e invitation o, mi weltiima no feewi, grand Iba men, grand DJ Dou, e kala yeeɓooɓe ɓe. Kadi wiide ɓe kadi, inchallah, yo ɓe ɓeydu jaggude heen, comme ko mbaɗɗa ko, kaalɗa ko ɗo e ten. Affaire o jagge heen, mbele ma yetto ɗo foti ɗo yettaade quoi. Parce que so yettiima tan, mami yii heen hooram, ma yii heen hoore ma, goɗɗo e goɗɗo aussi ma yii heen hoore mum quoi. Ko ɗum ɗon tan woni affaire. Hannde télé o ɗo ten so mawni, so yaaji, yettiima ɗo foti ɗo yettaade tan, janngo e jam ma won garɗo heen tan e yalta heen, taw daña heen ko yiɗi heen ko dañde quoi, mi annda sa faami. Ko ɗum ɗon tan woni affaire o. Wadde kala sa ummaniima huunde, il faut mi daro heen, goɗɗo daro heen, daroɗen heen enen fof. DJ Dou so ummaniima huunde, daroɗen heen. Milk Zo so ummaniima huunde, daroɗen heen. Moni fof won ko jogii, moni fof e ko jogii ko, ko heen wallete pour waawa yiide heen hoore mum. C'est simple, moni fof ko jogii ko, ko heen wallete pour waawa, ɗum waawa wonde huunde. So ɗum woni huunde noon, ko heen mo alaa o huunde waawata arde daña heen huunde. Ko ɗum woni affaire o quoi. Ko heddi ko noon ko weltanaade mon no feewi, machallah. Yo, mi rokki micro am de, te omo jogii micro. Min o task, DJ ma Iba ngeɓe dal kaji. Yo, DJ Dou, min so micro ne haala, cikkani maaro ko sanda. Omo yiɗi janngude Qur'an. Ɗum o nanndata mi, ah, te mi meeɗa haaldude ɗum. A meeɗa janngude Qur'an? Non, mi janngani Qur'an. Non, machallah, c'est-à-dire ko on, ko ɗum ɗon woni e makko, ɗum ɗon, ko denɗo Qur'an quoi, somo haala, hay communication makko. Yo Allah ɓeyde. aussi ka artiste rappeur, mais aussi kadi neɗɗagal ngal nane makko. C'est important, DJ Dou. En tout cas, merci beaucoup. C'était votre number one émission Hip Hop Vision avec Mbeɗa weltano kadi grand Kalidou, woni Kali TikToker, mbaɗo pusowo TikTok quoi. Kanko woni mbiyata mo manager o, wona? Non, wona kanko manager am, ko goɗɗo Kalidou Ba, innde ɗe pottiri tan. Kanko Kalidou holno? Ko ɗum kanko Kalidou Ba kadi aussi quoi. Kalidou Ba, ɗum tawi ko ari noon, ɗum tawi ko jaggu ma e Kalidou Ba o quoi. Mawnam gonɗo toon o, Kalidou Ba o ko, min ko so salminima, Kalidou Ba. Ɗum fof salminaama, weltanaama no feewi, machallah. Big up, guys. Ok. Merci beaucoup aussi, en calmini région, mi salmini mon PDG, DJ Dou, Titone TV, mais aussi kanko, hannde kanko jogii régie o, kanko jogii caméra o, c'est le technicien, kanko montata, kanko filmata, kanko waɗata fof, l'homme à tout faire. DJ Dou, merci beaucoup. En tout cas, DJ Dou, an numéro ma téléphone no foti an, parce que won heewɓe cohlu ma. A suusi tottirde. Hein? O wi on jaafama saha goɗɗo. Merci beaucoup, bye bye, Hip Hop Vision. Peace. Merci, Milk. Ok.